ɗanniiɓe felo jawdi yelminima ɗanniiɓe ɓesgam wonɓe Afrique hay duni winder les pays internationaux ñande ɗalle ketta bayni ko fiɓa yeɓene nder Fuuta wuura sagataɓe majji sabu ɗaɓɓere jawdi mo heddi ala e nder ladde hujja woni hen koye laaɗi diwoje corka ko leyɗele tubakoɓe tinda ɓe hen koye laaɗi jorgui ceekoji leydi na mbappo leɗɗe fago suuji jolna woni hen kone buyel wulliluki seeki warango soggi banaje newe juuɗe mbifa belɗo sek keccengel salino miñede yo Allah wajjaji dadiguel ɗumi yiyete ɗumi hersata giɗelam wonkam fittadam mo ƴogmi e simtude yimre ɗanniyankoɓe leñi ɓesgu Fuuta woni nde namdimi mbiyami ɗoɓe kedde aduna ala ɗum fof ko ngam ɗaɓɓoyde jawdi beele jinnaɓe keɓɓito yilortoɓe doole mumen e oole mumen ɓirtoɓe warñede beele jaaƴo saabu so doole jinnaɓe ustima yo kese suka jontude keɓɓito beele galle suuro sagataɓe leñolam doole jadata koye sahaji hattan yadata koye duuɓi ɗon ummade hetto ndekete tampere noddi nde yonti sa foti nooto beele so yawti yettere Allah ema duumo ɗanniɓe kala ko dañɗon ndese mofte tawa son garti e gendi on kersata ma jinnaɓe neldon galleji mahon nguura kufnon beele jaɓɓade on e jillu gendi mon beela umna ɓerde jinnaɓe mon kettoɗemi fammino on to yumma ala baba wodani e nder ladde teynoɗe toon ko gowandi tan wiya leggal ko ɓooyi e ndiyam ko fof wattata ɗum noon ndeke hoto gowandi funtoon wonto dañal yooɗi wasorede cigge tuɗe gendi mon beele tuute mon laya layo jaaje e winder ɗanniɓe tinuɗe e nde ladde woto certe yummay baba jiide wallay ko gonga ladde ne muusi kono min ñaaguima lang darode nden to ɗe luttude na usta leñol adda borñede ɗum ko basal jeeya woto fijire jawdi mon e zina garton ñawɓe wasaɓe ko ɓuri ɗum e gacce ala worɓe yiludiɓe e rewɓe mumen teddine dawle kisne ɓesgu yurmade ɓe kebbine rewɓe resaɓe yilliɓe ɗaɓɓe ndimagu debbo ko dawgal ko laaɓal beele kisa ɗatgal ko ɗaɓɓere ngalu ngam fajde gacce tedda e fasiraɓe rewɓe resaɓe mbimi formoɗe e dawle mon jagge e dawle mon tengtinon worɓe mon gandon galle ko sutore e suurare ɗoftade goɗɗo ko aljanna ma ha abada a nirsata ɓernam gasi hanki yurminima eɓe ɗanniɓe ɓe miijanoki jeccitaki mbasa gendinitaki laati bonɓe ɓe teddani hay jiiduɓe mumen mi wondi dagaki mo wima ladde ne weeli namdomi mami wiye gonga haalani
sabu mi yillinoma wittoyde kotki ɗanniyankoɓe ngam ƴewde gurna maɓɓe e nde ladde sifori ko ñande talata natɓe e lana jordi nawi express bama ko tindimi ujunnaje 6 jooɗimi yettere Allah ko gonga heewani kono seede ala ko barke tan ko werla werli kam tiidira ɗon hirande meeɗaka jaɓanmi diboli taw mi dilota ko worɓe danganimi mi faamani maga salam ɓe kepti holko jogimi Allah an adunomi jaɓi gonga e sutura e suurare hoddiromami tuubni mi metumi jamma kappanmi kaayi kaɓɓumi ɓernam heege muñmi sabu mi haytani ɗonni mi haɗani ngam miijade ɗanngal ko fodde gorko ndege mi suwa jooɗade ɗum fof ko miijade babam moƴƴo jurum deero tampino e nguura galle baba yo Allah suure demba ceɗel meɗen Kumba Koriya nenam reeni ɓesngu babam ha diwni ko dimo jonaɗo ɗoftiɗo damyamo ɓe mbimi ɓinguelam holko kalɗa mbimi jinnaɗo lebbi 9 cawɗo jeyge kala perguette bonande aduna palinoɗo ha ndiwmi jogimi hakkille ngolmi guelyanke min silta Kumba Demba Mariam Kumba Koriya Kumba Saydou Nourou Gaw Kumba Demba Cibir Mariam Kumba Koriya wallahi fasa ɗum tuuɓi wonde keɓiti ɓe mbimi miɗo jogii jinnaɓe e bandiraɓe walloɓe holko haɗimi dañani e dañal jiyaɗo kala woni koye juuɗe Allah neɗɗo ko sababu tan mo Allah fawta e mum kono wallahi rokkata ko Allah mbimi ɓe sini woodi mi namdima aduna hande boni ko horam endam renaka hanki komi yiɗa daña saga pina kono mi yiɗa ɓernde tina hande komi yiɗa daña ma pina mi suuɗaki so yiɗi ɓernde ma tina ko ɗon miijo wonde folimi e cukagu corkimi e ladde Allah e jeerende so gonga ladde ne wuli soko muñal e ngulgu ɓernde saabi ha kiram dadimi sawñayi koye wulndu ɓowɗi ballinami ɗon baar ɓumɗo ɓattaki saka mi ɓosrito soko ha jammo weeti mi dillani mi darani mi daalani mi ɓosritaki e mayi ɗum wurti min fof e musrede nde pinmi jirlimi ngam yilade bannam jiimi ko mette musɗe ha diwti jurum gitam berli gondi kewtimi e nde leydi kippimi nattumi woƴede horam ndeke ɓesgam ko ni wurdi e nde ladde Allah bonde musde mettude faande kooli jawdi sonji ɓesgam jimi ko saɗaɓe ñamde e yardu kuppol koye pos hay luwas woppani saɗaɓe cellal hoɗɓe heyɗuɓe yiɗɓe hoodde Fuuta soko ndeysan fas wodani mi yi hoɗɓe galleji ɗi gatani bata e palanteje godani mbirtuna ngakki hay cuddaji mumen timmani mi yi waloɓe en ɓeddaji takko galleji ha majje e fuloraji ɗano leyli jamma fina fajiri wetani wallahi tawi gona bonɓe ko ladde muusi wela tampere waɗi jibini fenande ha fooli ndimagu yooli batoɓe kewi podoje gasata tenkoɓe kersani gonga majjir neɗɗagu yooli fijoɓe e zina kewi sabu hay goto kersani miijaji
gonga majji gonga majji gonga majji neɗɗagu yooli jamfade jawdi gollal wonti haydi bande ƴiƴa mum a yari siɓade ɗum an tawi mbiɗa ɗanniiɓe mo wemji to ummino yo waɗe guurɗo baraɗo sabu leñol yalti mo majjito faano yo rututo ummino ɗanngal ko ɗaɓɓere jiilaw tan sabu mo dañani korot saare baba ɗum gummiɗa hoto fen hoto sin hoto jamfo jaggo e allah ko kañum haɗma dañal fostetaki basal warata ko ndimagu tan woni aade miskino tedduɗo ɓuri galo koyɗo sa jadi bandam dañal fof e musde saɗa yilo ɗaɓu hen lamgal sa dañi rendi e bande en beele jinnaɓe ma kisna paama aduna ko jola ƴeŋta ha firto e ndi leydi joguinoɗo wawi kala ma jokte jowitinoɗo kala ma jokto sabu aduna ko saaha e yontade mum manam teɓɓinoɗo kala teɓɓi tettima dañal ko luɓal garal mum e aduna tinetake so ina hotade kay waynota jawdi ko posone yo allah dannude e tooke mum ko seyɗane yo allah dannude e peeje mum kala ka neɗɗo dañi yo rendu e bandu men sabu dañal ko laawol na heewi celi ngalu alamo waddi aadi basal alamo halfi e jaati alamo ari ina addi ndeke hoto aduna funti e mbaddi towde lekki fof toɓo iwratma tan ko dow sa lamɗo galo ma gando koye dow ma ngo siltata waame maggone koye less koyɗe ma ƴarata ni woni aduna ndeke tayloɗen ganden ko jahaten aduna garɗa ka meho kotta ka meho ne garɗa e aduna a sernani fukiɓe ma teɓɓiɓe ma innuɓe ma nde allah heɓma a faltaki ufoɓe ma duwontoɓe ma lootoɓe ma ndeke tayloɗe gandon adu ko mere hay dara wona muñal haadi koɗo balɗe kaaji jogdi mum ala kaaji mo muñiri allah waɗiri allah on gonɗi kala ko hakkille ardi famdani hay goto hebbinta heewa ha hippe tawa aduna gasani famɗata ha ruufe tawa peejo kuɓani kala ko dañƴa wonko mbasɗa kala ko mbasɗa wonko allah yettira kala to gonɗa mi tampi mi maayi mi lorli wule a waasi ha abada dañata aduna ko baɗal mo golli kala haale jaare kadi yette sa faami sa famani haydara famɗani so wona yawre haydara heewani so wona yolde kinare bone jawdi hoto darde e nangue ha gandima taaya hoto jooɗo e ɓuuɓri ha gandima fendo sabu a ala hoto yaw hoore maɗa galo puyɗo hoto yoole ndimagu onon fof potuɗo allah jawdi ko aduna tan ɓe heewa en totti allah koye men beele kisen en duumani so en paami kala ko neɗɗo remi e nangue ñamata ɗum koye ɓuuɓri belsino ɗo heñaari nimso woɗɗito en ɗaɓattaki golle men caño tiira ɓerɗe jaɓa fayida balle e bandiraɓe ko adi fof fuɗɗorade allah tengtide gueɗe mum e nder allah cakkitoroɗa allah kala ko wona allah ko mere holle ko toyde ko wona allah fof allah yarhamama albarru jeeɗo tagore hoftode nde joom gonɗo gonguɗo gonɗinowo ala joweteɗo sona allahu ya rabbi min ndeɗima guel
jaben geno en pudurimi inde Allah jom yurmende fuddode aduna e watan lakara ya rahmanu gongdudo jom bade bawde gongdudo tagore mum neldo khatimin nabiyyu timmode annababe badjo abdullahi aminata tagirado nelal yurmende huttudinde todda nelal timmode ya rasulullah hal yushallah lo wado tusal immunyal nundude e gonga ngari yodi yankini hakkile mum timmi tottaado yamirore yettini ha timmi nele fof ngari dum ina timmi ina kuubi nelanobe foso jehi do noddadu Allah noddowo note mi namdima tagore hande holi keddotodo taylode aduna ko mere woto funte onayi be gomdube wo paani on wo paani en wo paani ben wana Allah hoto funtu en pame dunamen wayletake ko woppani adibe ajrailu wortata en Allah ko gomdudo goto mundo balde lebbi kitale haado haada haadi mo heppani moddo ma Allah nando doko mo dawani tagore tabbido mo firtani aadi nelowo jabbe diwrobe inde mudum dewinido galleji nyaawowo jiabe jeydo bindi non dudu jobdiji ya rahmanu ya rahimi burno wottedin dum kala jeydo bindi jeydo timmode nelowo sekobe kamanuji arobe e birnindi badibe tagorde e jiide keptani sinobe yamirore tamobe pittali ittobe dakamme be toñani hay goto defaki bakkat ben ngadi taki fotore diwani yamirore aidani tagore yettotobe sababu kala jontado ko mum be ngayni tamde be tama fitandu be kamja be totuma Allah ko leela heddo hoto kari ben diwani suka njasani mawdo be njurum surani gacce kadani den jaaki hay goto njiyani felode doftibe jom tagore sortobe pitali sekobe weeyo natobe e mbelu ngabba e kamanuji wonkiji mofte e birnidi jom bindi jeedo tagore teti Allah teti wallahi nde Allah nodduma jumani te pama adire kay o firtani ko do fonduno tigi foti do dottuno pele e fofani golle e dahammeji tigi timmi kulen Allah so fitandu jikama sa galo sa gando sa lamdo ma basdo o fafo o faddo o faddo o fetto haade ki mayde dirta o foto o buba to fali tagi kito kuya kagga ngurdam aduna do makko gasi ha laabi gasi bimi o ha laabi gasi oto hanki wadi so modjo ma bondo so jullo ma kefero cimtol o wonti don e don tekke makko o sernete o lote o hasne o lelne hono hojom adibe bandirabe dadibe enyibe be coftani kenyo kabandado payramo e sare gonga genale o dusire gonde gulali berde tunide jesi nyirbinide be tawa cewka cilaka sahama botka palika beccaka e nange peraka e redu leydi modoru tagore o yayu o juule o jolne e jola juniti ka jewka be kota be njuhi be jetto abe njomi be njodo e be njungini wasama godnodo o daldi sunu e mijoji heddima yewede o mo kalata hedakima wodi tan gore mum inde sari sukkunde ittunde midine yewde dende to suka fidata mawdo halata surga dillata hala ala
moƴƴo ñaaƴata ñeeño wullata jaaɗo artata naɗo yaltata nene ala baba innata hoddiɓe duttata est ce que ko allah tigi woni gonga fiɓi allah tigi woni gonga fiɓi ya rahmanu duweteɗo joom tagore tare bajjo tagowo disnotako dottalajal waynotako sino ummitina hay goto tinata tagore teyloɗe jeeccoɗe ndewe geno ndewe geno jomiraɗo subhanahu wa taala mbimi aduna ko woni goppe ndewe o goppe ɗum mo jaggi allah hisi janggo mum nangtimo ɗo tiiɗi nimso ala mo rewi allah laaɓi deweteɗo ala so wona geno to windere kala ɓama goppe ɗum mo woppi aduna ma woppu ɗum mo paani aduna ma allah woppine miijo ɗon hanki ɓenni ko hande janggo ma ar ndeke duna ko luɓal sabu aduna mo fulti kala foyni moɗum jalni woyni ngel adunayel jinneyel fortuma nawma cuuɗi dewa resma yiɗma yinnuma bone kala hankadi ceerta e jaam kala aduna mi jaɓani jalta nokkuma egga cuurel galle ma hay debbo e ɓesguma gedda sabuma belanteje e o duna ko fijirde ɓiɗi tan woni goƴe ma rewɓe zina bonɓe hoynuɓe ɓoggi dewle ɓe ɓornaki dewle mumen ɓen tan woni sago ma enɗam a renata koddigal nafoore mum a anda sadaka a gollata askude wona ko ma yarde ƴiiɗam miskineɓe a hulata hoynude dofolɓe a hersata ɗum fof an a ruttani miijo e manggu ma artani aduna ɓeyduma doole a wonta tan joɗa walle waare hoore ma tan woya jiiɗe nande ma usto jiɗoya tuɓde so a tuuɓi jiɗoya tuɓde to a tooɓi jiɗoya tuɓde to a tooɓi natta jarde hay hunde a jarani e aduna a jarani ɗo allah holto paɗa jahannama malkisaɗo cuɓiɗa gonta ñawɗo ma wunde jamma e ñalawma aɗa fetto a tinta ha mayde ma yetto maya mayde boraɗo woyma mayɗo kefeero min ma nade hoto woni ɗone ɗon tan ɓe ƴeftat ma gaskel ma ketta ɓe parat ma heddima hakkude ma e ju wonde faami ha bano ñalnuma nde tawno mo andi aduna ko luɓal toma allah ine andi aduna mbimi ko luɓal ɗo ma anne kay amma jani tagore sabu aɗa humpiti a hollama e jiiɗe a rokkama e nande a tottama e golle yiide mayɗo ma nande kala saaha serata yiide kawisaji kada jabra geno a serata nande ɗum ne kayne a serata la ilaha illallah seydina mouhammadou rasulullah sallllahu taala alayhi wa sallam bandiraɓe muɗuɓe heeɗiɓe mo didani tagore woto funte mo anda asli fotki adama oto hombe tagore kala jiddiyuma e baba ƴewwadinoɓe ɓe kaali defte qur'ana ɓe jangi ɓe pri ɓe pacciri ɓe gandini on jomen ya rahmanu ya rabbi geno ala sona goto wallahi fodde maɓe timmini tagore ndewen allah ya rahmanu ndeweteɗo ala sona o
e jomiraɗo tabaruku wa taala wallahi ko min rewi e laabi ma ɗofti anduɓe ma mi yejjitta o ganɗo kulɗo Allah issa jaboto joom puɗol yalla ɓumno ƴeema alhamdulillahi rabbil alamin e Allah nguru dini l'islam madina ko fuuta kala rennuma alhaji Demba Hawa faydatul islam Allah feññini e nde annore gonga ɗo ma ceerno Hamdou Rabbi Diat khalifatul islam gando e nder hoolaɓe suɓa maayo e nder maaje ɗe Allah timmini jofni julɓe ɗe ɓural ƴooga tufde qur'ana sariya ko ɓuuri gone peeñi ha hafiseɓe daña gonɗiɗo ha timmi gonɗi ceerno Hamdou ɗo martabaji l'islam kala kuuba alhaji ceerno tafsiru al imam alhamdou kode ɓuure rahmanu ɗuma kala peeñi nde guene suɓima feeñi golle tiiɗi ɗo galle wuro Madina ɗo almuɓe kawranma hitaɗe ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeenayyi ceerno Hamdou Rabbi Diat feeñmi e yeeso ma nduwaniɗami ha Allah jaaɓi yo Allah yurme yaafoma ɓumna ƴeewi